taala barakatu hande amen ɗo e suudu ñawirdu no Nouakchott hande aduna amen ɗo ko probléme sukaɓe ngawlanaɓe jaggaɓe dumba ɗo e kasoji ɗi haydara min cohlani haydara min mbiyani sana sukaɓe ɓe mbiɓe hande ko yawde yattade sukaɓe ngawlaɓe ko toñade ko juste ko darnoɓe e leyɗele men e defano leyɗele men jagga mbaɗa ɗo e prison min mbi ko hande foof min ɓuuri darade e haalka ala komin cohli ala komin mbi sana sukaɓe ngawlanaɓe yo liberté ɓuuri yawde e yattade so ɗum ala yem jagga minen ɓeɗe foof ɓe mbeddame nder kasoji c'est très simple comme bonjour amin lance appel e communauté international yem gandu leydi Mauritanie apaisement ala ɗo yem gandu leydi Mauritanie ko injustice yaare hen yem gandu leydi Mauritanie liberté yana pas donc holko min ɓuuri wiide Hamedou Ghazouani sukaɓe ɓeɗo ngawlaɓe jaggaɓe e dow amde e belaɗe yo liberté e ko ɓuuri yawde e ɓuuri yaccade non seulement yo oppu sukaɓe ngawlaɓe mais leydi ngawle hoore mum yo libéré so ɗum ala amin kappe hen hunde foof donc gon e ran joni ko yiɓɓe bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.